Kitaabu 8, baabu 188, darsu 1, ka Riyadu Salihin, fadlu salati subuh. Mo yewta en fi ɓural julde subaka wal asri, alansara. An Abi Musa radiyallahu anhu anna Rasulullah, nde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, man salla al bardayn, kala juuluɗo waqutuuji ɓuuɓuɗi ɗin ɗiɗi, ma waqutuuji huccitirɗi ɗin ɗiɗi. Ayi, ɗa ko huccutugol jemma, ɗa ko huccutugol ñallal ngal. Dakhala al jannata, o naata aljanna. Muttafaqun alayh. Al bardani, ko faanda ɗum as-subhu wal asri, ko subaka e alansara. Wa Nabi Zuhairi Amarata bun Ru'aybata radiyallahu anhu qala, sami'tu min Rasulillah, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yaqulu, mo maaka, lan yalija an-nara, naatata yiite, ahadun, hay e gooto, salla, juulɗo, qabla tulu'i shams, ko adi naange fuɗude, wa qabla ghurubiha, e ko adi muttugol magge. Yani al-fajra, ko subaka, wal asra, e alansara. Rawahu Muslim. Wa an Jundub ibn Sufyan radiyallahu anhu qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaɗo maaki, man salla subha, kala juulɗo subha, fa huwa, tawa kanko, fi zimmatillahi, fa huwa, haray on ɗon, fi zimmatillahi, o woni e ahdi Allah. Fanzur, ndaar, ya ibna Adama, la yatlubannaka Allahu, wota Allah o ɗaɓɓe, min zimmatihi, la yatlubannaka Allahu, wota Allah on ɗaɓɓire, min zimmatihi, immorde e ahdi makko ndi, min shay'in, goɗɗum ronka heɓaade e muɗum, ronka heɓude. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaɗo maaki, yata'aqabuna, ɓe lontondiray, fiikum, hakkundeji mon, malaikatun, malaikaaɓe, bil layli, jemma, malaikatun, e malaikaaɓe, bin nahari, ñalawma. Wa yajtami'una, kono ɓe hawtondiray, fi salati subuhi wa salati al asri, ka julde subaka e ka julde alansara. Thumma ya'ruju, refti ƴawa, alladhina, ɓen, batu, waaluɓe, fiikum, hakkunde mon, fa yas'aluhumullah, Allah lanndoo ɓe. Wa huwa, ko tawa ko kanko, a'lamu bihim, ɓuri ɓe anndude ko o lanndi ɓe kon. Kayfa taraktum ibadi? Ko toon ñalluɗon, maa ko toon niɓɓuɗon, kono accirɗon jiyaaɗo on? Fa yaquluna, ɓe na, taraknahum, min acci ɓe, wa hum, tawi kamɓe, yusalluna, ɓe juulde, wa ataynahum, min ari kadi min tawi ɓe, wa hum, tawi hari kadi kamɓe, yusalluna, hiɓe juulde. Muttafaqun alayh. On Jabir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, wi, kunna, min laatino, inda nabi, ka Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara, o ndaari, ila al-qamari, faade e lewru ndu, laylatal badri, e jemma jalbuɗo. Fa qala, wi, innakum, onon, satarawna rabbakum, on yi'ay joomi mo, kama tarawna hadha al-qamara, wono sutorɗon ndu ɗo lewru. Yo Allah newin ɗum, yo Allah tawnu en e yi'ooɓe Allah ɓen. La tudammuna, tawa kadi on ɓiƴondirta kadi, on kereyata embouteillage sos fi ru'yati, e yi'ugol mo. Fa in istata'tum, so on heɓi feere, an tughlabu, nde fooloton, nde ɗuɗɗinton, ala salatin, e dow juulugol, qabla tulu'i shams, ko adi naange fuɗude, wa qabla ghurubiha, e ko adi nge mutude, mi torike on, faf'alu, huwe, no jeyaa e ko wallata on yi'oygol Allah. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin, ari e fillay, fa nazara ila al-qamari, Nelaaɗo ndaari e lewru ndu, laylata 14, e jemma 14 mayru. Wa an Buraydata radiyallahu anhu qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, man taraka salatal asr, kala dey accuɗo julde alansara e hoore tewaare ko aldaa e nganto, faqad habita amaluhu, haray golle makko ɗen boni. Yo Allah dandu en. Rawahu al-Bukhari, ko Imam Bukhari ko filli hadisi on. Wallahu a'lam.